أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هندي أسوي نيابر لور رمضان هجرة النبي جميع محمد صلى الله عليه وسلم diga Makka yahugo Madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore be nogas e go'o lewru ɗiɗaɓro miladiya dañego annabi Isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde, en ɗon ha nder surahul Baqara, en ummiran ha dow ayare yas'alunaka anil mahid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. جامراوي ويسألونك بجمع عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن المهيب دغت حيلة كو حيل ورده قل يؤبي أن النبي صلى الله عليه وسلم هو كنجم دو أذن يددو فاعتزلوا لنشت النساء روبه في المهيد ها حيل ورده حتى يطهرنها بسنة فإذا تطهرن بسنة فاتوهن ورنبه من حيث أمركم الله هانكور جمراء أمرهم إن الله عنده جمراء يحب وارجا التوابين توبي نوبه ويحب وارجا المطهرين سنيبه كو سنوبه. آية ردو مباري دو سياقو آية جدد اكيتان سورة البقرة أي كينيا en passirino haala tegal te'eteɓe be ɓe te'atake nden sey jomirawo tokkini ƴamol ngol ɗoɗo. Ibnu Jurayjin nder modiɓɓe jumhuru fassiroɓe fe wi aro nde jippi mo ƴami ƴamol ɗo ɓe ɗon mbiyamo Abu Dahda Wa'il ibnu Dahda hanko on ƴami ƴamol man. Wahidiyu bo wi mo ƴami ƴamol man Usayd ibn Hudayrin on ko Abbad ibn Bishrin, ɓe fuu maɓɓe ɗum lansarinko en, hamɓe on ƴami ƴamol ɗo. To ɗumi waɗi ɓe ƴami ƴamol man, al'adaji ɗon no yimɓe waadata be rewɓe muɗum hayloɓe. Yahudu no jogiri feere, Nasara no jogiri feere, Araɓɓe no jogiri feere hedde ko Islam wara. Yahudu en hamɓe to debbo ɗo waɗa al'ada ha maɓɓe, debbo man o shoɓɗo, suudu mako somndu, hunde ko o memi ma nde somne,
hatta goɗɗo to nastan no suudu man waala ha nder suudu debbo waɗo al'ada sey to o jooɗi balɗe 7 o coɓɗo ha maɓɓe. Nonnon debbo coɓɗo to o memi hunde, to goɗɗo wari memi hunde man ni, debbo waɗo al'ada ha maɓɓe yahudu en, to goɗɗo wari memi hunde man ni, to diga fajiri hay kikkiɗe nyande man o coɓɗo, sanadi ngam o ɗo wondi o memi debbo waɗo al'ada banni. Nasara en hamɓe bo ɓe luncitatako debbo, hamɓe ɓe sigay al'ada ɗum hunde wonde feere on yiddunde. Ɓeɗo be rewɓe maɓɓe ɓeɗo be al'ada ɓe wala al'ada fu fatanan ɓe kal. Araɓɓe bo sey ɓe laati hamɓe wonɓe ha Madina ɓe ɗon gondi be yahudu en, sey ɓeɗo kosa al'adaji yahudu en. To debbo ɗo waɗa al'ada sey ɓe wurtinamo wuro, ɓe waɗanamo bukkaru hossena wuro o yaha o jooɗa totton hedde ko islama wara. Sey to o timmini al'ada makko o warta, ɓe nyamantamo, ɓe woldata be makko, ɓe wadata ko goɗɗume ko nandata ba al'ada yahudu en, banni ɓe jogitiri. Nden nde annabijo sallallahu alaihi wasallam warti Madina, sey sahabo en ɗo ɓe wari ɓe tati ko ɓe tato fu, ko a'a goto nder maɓɓe Abu Dahda man wari ƴami, ko kuma ɗum wari dow fatarat, o wara ƴama o wara ƴama o wara ƴama. Nden jomirawo jippini wa yasalunaka anil mahidi ɗo, ɓeɗo ƴame haala haylorde. To almahidu kalimol man ngol hosama diga haada yahidu mahidan ko haydan, mana ilugo hunde nde ɗo ila, kanjum waɗi nawre ɓe mbiyata ɗum hawdu. Wendu to ndiyam ilan wara nasta ha maaru ha heewa, ko kuma ɗo ilira ha maaru ɗo dilla ha nokkure feere, sey ɓe mbiya ɗum hawdu. Hosama diga kalimol toy, diga kalimol mahidu man. To al'ada dedei i'am ilojam ha rewɓe wurta ha maɓɓe ɗo, kanjum on waɗi sey ɗum innira mahidu haylorde man. Woɓɓe modi ɓe wi'a nokkure man ƴamana, woɓɓe feere bo wi'a i'am man kanjam woni ko ƴamana. To haɗo sey modi ɓe mbi'ata ɗume on woni kiita majam. Ayi yasalunaka an mahid qul huwa adan fa'tazil. Jamirawo wi kanjum ɗo ɗum nyidduɗum, mana ɗum elniɗum, ɗum warantake, mana goɗɗo daaya ɗum. To amma daayugo goɗɗo daayata debbo muɗum gaɗo al'ada, na bana yahudu en daayirta ɓe ba, na bana araɓɓe daayirta ba. Nden bo jillidirtako be maɓɓe waada sha'aniji tegal be maɓɓe bana nasara bo waadata. Islama sey waɗi haddu nda no wondata be maɓɓe. Kanjum nder masabaji ɓe wi to goɗɗo ɗo waɗa al'ada, debbo ɗo waɗa al'ada, a nyamanan mo, a yaran mo, a wondan be mako suudu woru, on waldan, amma ko woni diga jaburu mako ha koppi mako daga nayma. Ɗo on masaba maliki. Amma masaba Abu Hanifata hamɓe ɓe wi ko woni non mayma daganima, nokkure man on tan woni daga nayma. To ɗo banni ɓe hiri komgol may, komguli maɓɓe sey laati ko laati al'ada. Ayi jomirawo wi wa yasalunaka qul huwa adan fa'tazilu nisaa. De jomirawo wari wigo o loy haala mu, ayi jomirawo wi wa yasalunaka qul huwa adan fa'tazilu nisaa. De jomirawo wari wigo o loy haala mu'mini en, o wi nisaa rewɓe fu muɗum. To mana holli kala debbo fu waɗana al'ada. Ko duniyaru jooɗi rewɓe ɗo waɗa al'ada, ɗum fillayi debbo mo waɗay al'ada sey debbo goto tak, goto feere muɗum kanko on woni Fadimatu Zahra ɓi annabijo sallallahu alaihi wasallam. Hanko feere mako on filla o waɗay al'ada. Woɓɓe ɗo wi'a Maryam dada Nabi Isa waɗay al'ada, woɓɓe wi'a o waɗi al'ada ngam o waɗi al'ada mako o wurti o ɗo yiwa on, nden oɗo Jibrila warani mo wari fufani mo ruhu. To amma ko filla diga Hawwa'u dada ɓiɓɓe Adama fu ha wari hananta zamanu meɗen hande, ha nyande dargal kala debbo fu o waɗan al'ada. To sey masaba meɗen nasaba maliki sey ɓe mbiyata pamarum al'ada. Debbo fuɗɗan waɗugo al'ada ha masaba maliki diga duuɓi 9. Foti debbo waɗa al'ada ha yahugo duuɓi 14 ko 15. Amma masaba Ahmad ibn Hanbalin, nonnon Imam Shafi'i wi, nonnon Abu Hanifata wi. Amma Ahmad ibn Hanbal o wi sey to debbo siki duuɓi 15 nden o fuɗɗata waɗugo al'ada. Ɗo on duuɓi waɗugo al'ada. Nden ɗume on pamarum al'ada bo? Enen masaba men maliki, pamarum al'ada laati ɗum
wakkatiyel on tan ha masaba maliki o wi ko da dunyande gotel ɗum wi'ete ɗum hayla ɗum wi'ete. Amma Abu Hanifata be Ahmad ibn Hanbalin ɓe wi a'a, be Imam Shafi'i ɓe wi pamarum man al yawm wal layla, nyalawmare be jemmare. Nden Shafi'i wi a'a, pamarum man nyalɗe tati. To nden aksaru ɗum on ɗuɗɗum may bo ha masaba meɗen maliki ɗuɗɗum hayla ɗum nyalɗe 15 on ha fuɗɗowo. Amma marɗo wowuɗo al'ada hanko al'ada mako noni fu kanjum on ɗuɗɗum mako. To amma masabaji luttuɗi kala masabaji fu be no hositiri. Nden ɗume on yahata dow kiita al'ada maɓɓe kanjum woni ɓesngu. Dedei to goɗɗo oɗo mari al'ada, mana oɗo tokka, debbo ɗo tokka ɗo waɗa hayla, ayi o juulatako, Allah yandini julde ha mako, o suumatako, amma suumay o yoɓan. Ha masabaji goɗɗi feere, masabaji tati fu, Shafi'i, Abu Hanifata, Ahmad ibn Hanbali fu, o nastata julurde, o jangatako Qur'anu, o watta ɗawafu. Amma Imam Malik danni o jangan ayaje goɗɗe feere, ko kuma to o jangono on o hulan to jangirde ma dirasa mako majja danni o janga masaba maliki tan mari ruksa ha nokkure ɗo. Masabaji luttuɗe pat daynimo o ɓattatako kujeji ɗo ɗi fu maji. To ɗo kanjum ɗon e kiita majum ƴamoɓe annabijo nde ɓe ƴamimo yasadum kadum e qul huwa adam fa atazilun nisaa, luncitoroɓe fil mahidi ha nokkure hayla, wala taqrabuhunna to on ɓada ɓe, mana to on wara nokkure haylorde man, ko kuma to on ɓatta ɓe on weltinora be maɓɓe hatta yathurna ha ɓe sena. Yathurna haɗɗo woɓɓe modi ɓe wi a'a, ko nufete be man ta'ugo iyam kanjum on woni ɗuhuru cenorgal ha maɓɓe. Woɓɓe mo mbi ta'ugo iyam ɗum ɗuhuron, amma seeto o nangi nden o laata o seni man. Woɓɓe mo mbi seeto o yiiwi nden o laata o seni. Ha yathurna ɗum waɗi janngol ɗiɗi, Imam Malik, Nafi'u be Ibnu Kathir be Abu Amirin, Abu Amr ibn al-Ala be Ibnu Amirin be Asimu ɓe fuu ɓe jangiri yathurna be nanta hoyugo ɗaadiwol ɗo. Amma Kisa'i be Hamza be nanta Abubakar be nanta Kalaf hamɓe ɓe jangi yaɗɗa harna be nanta siddugo ɗaadiwol man. Ɗi fuu maji bo ɗiɗo holla ɗume hunde woron. Yathurna ɗum senuye tan nufete, yaɗɗa harna bo kanjum bo ɗo holla mubalaga, mana sei to ɓe laaɓi min kulli wajhin minal wujuhi, ɓe laaɓi kala none no laaɓugo woni fuu, ɓe laaɓi iyam ta'i ha maɓɓe, nden bo ɓe lori ɓe yiwi ɓe laaɓi ɓe nangi ɓe mari senuye, nden da ɓe daktana worɓe maɓɓe. Nder man woɗi qira'aji shazzuji ɗon irum qira'a Ubay ibn Ka'ab be qira'a Abdullah ibn Mas'udin, hamɓe ɓe jangiri yataɗa harna be teje ɓe watta, wala taqrabunna ata yataɗa harna. Nder qira'aji sajji ɗon qira'a Anas ibn Malik khadimijo annabijo sallallahu alaihi wasallam, hanko no woni hala meri woni fuma oɗo canja, wala taqrabun nisaa wala taqrabun nisaa fil mahidihinna wala wa ataziluhunna hatta yatadahharna. Hanko ni o jangirta ha dede lameri woni fu oɗo wadda labzuwol nisa'u man, ha jomirawo wiyata hunna ha dede qira'aji ɗi en jangi, hanko sai o wadda nisa'u ha nokkure man. Hanko ni riwaya mako woni wode ke riwayaji maɓɓe hamɓe ɗiɗon nder riwayaji chazuji. To ɗo kanjum jomirawo wala taqrabuna hatta yatadahharna, fa iza tadahharna to ɓe seni bo ba en mbi ɓe ngaɗi komngolu tati, ɓe mbi ta'ugo iyam man, ko kuma ko bo a'a nangugo maɓɓe ko yiwugo maɓɓe kanjum on nufete ha majum. Fatuhunna waraneɓe min haysu amarakumullah, ha nokkure nde jawmirawo umri on, mana waraneɓe, mana jotta ka ɓe dagani on, ɓe warti ɓe roɓe moɗon ɓe dagani on waranan ɓe bo ha nokkure nde jawmirawo umri on. Inna Allah, andu jawmirawo yuhibbu o warjan attawabina tuubinoɓe, wa yuhibbu o warjan almutatahhirina seniɓe. To en waɗi ayare ɗo nde waɗiri tazilu nde timmirini be nanta tawabina be mutatahhirina, ase ɗum famnan en lallay aybeji ɗiɗo ɗo woɓɓe ɗo waranono ɗum ha nder araɓɓe, woɓɓe ɗo warano ɗum. Kanjum waɗi jomirawo wi o warjan dedei tuubuɓe acci waɗugo hunde ɗo fu. Nden mutahhirina bo woɓɓe bo ɗon nder maɓɓe ɓe walano senano, to o jomirawo sewi warjan senoɓe. Ayi to goɗɗo seni o tuubi ni Allah, o seni daga to kala zunubaji fu, to kanjum waɗi jomirawo wi o warjan ɓe. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutahhirina. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. جمراوي نساؤكم روب مودون حرث لكم دم جسئون ها مودون فأتوا حرثكم غراني جسئ مودون أن شئتم تأون جديري فوق وقدموا هندي بولي أنفسكم يونكيجي مودون واتقوا الله كل الله واعلموا أنكم نؤمنون ملاقوه أن بطن إماكو واتقوا الله واعلموا أنكم وبشر سينو المؤمنين مؤمنين. ayare ɗo kayre de wari nde tokki dow ayare salinde to a laari a tawan ɗe ɗo mari munasaba. ayare arandere nde en jangi Kenya nde waddi haala te'eteɓe. ayare nde en jangi jotta bo kayre bo nde waddi haala dedey ƴamol ngol ƴama haala al'adaji rewɓe. nden ayare nde bo nde wari nde ɗo wangita dedey mu'amala hakkunde worɓe be rewɓe. ayare ɗo kayre bo sanadi jippugo mare Buhari be Muslim ɓe folli ko jaɓa daga to Jabir ibn Abdullah ɓe mbi yahudi en ɗo wi'a wonɗo goɗɗo warani iyalu maako ha nokkure nde Allah umri mo, nden bo o wariri ɓaawo maako ɓe dañan ɓingel ngel laata ngel leelayel. ɗo sei ɗum laati ɗum wolde on lollunde ha maɓɓe hamɓe yahudu en. nden woɓɓe wi Abdullah ibn Abbas o wi aa ayare ɗo nde jippi dow lansarinko en on. lansarinko en ɓe laati ɓeɗo joɗɗi be yahudu en. ayi yahudu en laati ɓe ɗon ha wuro Madina, ɓeɗo taari wuro Madina hedde ko annabijo wara waɗi ko umminta bana duuɓi 300. nde ɓe laati ɓe ɗon ha Madina ɗo lansarinko en leɗɗi ɗiɗi kanji on woni ha wuro Madina, Ausu be Kazraju. asli maɓɓe bo hamɓe fu diga Yaman ɓe ngoni, diga nder jahangal Tubba unogo. diga totton ɓe lutti ɓeɗo jooɗi. to hamɓe ɓe ngala diina, hamɓe Ausu be Kazraju ɓe laati ɓe ngala diina, yahudu en bo ɗo mari diina. sei ɓe ɗo yembita yahudu en ha warti al'adaji maɓɓe fuu laati ɗum al'ada yahudu en ɓe woni ha Madina. to al'ada yahudu en Madina bo hamɓe goɗɗo warantako iyalu maako sei ta wuttudu muɗum, mana o warirta ɗum ta yeeso muɗum, o warirta ɗum ta ɓaawo muɗum, sei ta wuttudu maako o warantamo. to sei goɗɗo nder muhajirina en nde ɓe eggi ɓe garti Madina, nde ɓe eggi diga Makka ɓe garti Madina, sei goɗɗo te'i nder lansarinko en hamɓe nda al'ada ko dogganno ha maɓɓe. nde laati ɗo on woni al'ada maɓɓe, sei debbo mo o te'i man nde o warani ɗum sei jaɓanaymo ko o yiɗi be muɗum. al'ada maɓɓe Qurayshu hamɓe ɓe warana rewɓe maɓɓe ko tatoy fu, ta yeeso maɓɓe ta ɓaawo, ɓe waran noneji kayfiyaji no ɗum weltinirta be rewɓe fu hamɓe ni ɓe garata. to sei laati sei ɗum waddi fitina, sei ɓe ummi ɓe wari ɓe ƴami annabijo sallallahu alaihi wa sallama e noyi goɗɗo waranta kore muɗum. jamira sei jippini ayare ɗo nisaukum harsul lakum fatu harsakum anne shi'tum. nisaukum rewɓe moɗon harsul lakum ɗum gese on ha moɗon. e ko waɗi debbo innira ngesa ha nokkure ɗo? ngesa en ɗo andi kanjum on nokkure awdi. kalimawol harsu ngol wari ha qur'anu ha nokkuje feere feere. wa iza tawalle fil ardi sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yulika al hartha wan nasla. ay en jangino ɗum ha ayaji ha fuɗɗode hisbore ɗo, wa yulika al harsa wan nasla. nden qul hazihi an'amun wa harsun hijrun la na'lamuha illa ma nasha'u ha suratul ma'idati to haala harsu wari ha totton. nden harsu ha wari ha qur'anu fu ɗo wara yecce en haala ngesa on. ɗum on woni ngesa bo none ɗiɗi, ko leddi ndi a warata a seeka a awa hunde fuɗa wurta mara bote, ko kuma leddi ndi a warata a wasa a tigga hunde leggal ngal wurta, leggal ma ha ngal mauna nden ngal mara ɓikkon.
to kanjum waɗi a nokkure ɗo jomirawo sey nandidini rewɓe be nanta ɗum gese on mana nokkure on nde anon worɓe on garata on gaɗa awdi moɗon nisaukum harsul lakum rewɓe moɗon ɗum gese on ha moɗon fatu harsakum anne shitum warane gese moɗon bo ta on yiɗi fuu no on yiɗi fuu warane gese moɗon nden jomirawo fi wa qaddimu li anfusikum handinane ko e moɗon to handinango ko ore haɗɗo to a waranan gesa maɗa to a waran ha gesa maɗa a yiɗi a awa ay sey to a woɗɗini ka sey to a wuwi ko sey to a waɗani ka konal sey to a hoosi konal a yaari ha maka ndenda a heɓa bote ko a mari haaje ha maka to a woɗɗinayka a heɓatako to kanjum on woni ɓi adama wakkati o waranta iyalu mako ɗumma o handinana hoore mako kanjum on modi ɓe wi ɗume o handinanta hoore mako kanjum waɗi o bisman bako o warana iyaluji makko ko kuma waɗi do are ɗon lollude jangetende allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana allah luncitinaɗanmi shayɗanu luncitin shayɗanu bo deydey ko a riski amin fo to haɓe wi goɗɗo to o warani iyalu mako be nanta do are ɗo nden allah riski ɓe ɓinguel bo ɓinguel man ngel latan ngel salihi en shayɗanu ɓattatangel ha nder man jeyaɓe allah sew o wi to ni goɗɗo o jangi do are ɗo nden bo o warani iyalu mako nden laati bo wakkatiyel man on allah toɓɓi ɓinguel hananta renga debbo man nden ɓinguel man ngel mawni ɓe dañi kala fofande ɓinguel man foofi fuu muɗum allah ɗo windanamo kuugal bongal on allah ɗo ɓamtanamo bo aybe be man allah ɗo ɓamtanamo daraja allah ɗo ɓamtanamo aybe be fofande man allah ɗo ɓamtanamo daraja be fofande man nden allah ɗo moytanamo aybe bo mana ngendam ɓinguel man on ɗo ngel waɗanno duuɓi 17 ko 18 kala fofande fuu ɗum hasanatun on ɗum bongal on ngal ɗum baaba har andinani ha ɓinguel muɗum kañum on fassara wa qaddimu li anfusikum jomirawo wi wattaqullahu le allah walamu ande annakum no onon mulaqu on pottan e maako mana kala ko goɗɗo waɗata fuu o anda fa o fottan be allah nden allah bo ƴamtanmo hunde nde o waɗata ɗo to ha o andi o fottan be allah allah bo ƴamtamo dole maako o anda ko o huwi ko kuma o woɗɗina kuugal maako no o huwiri ngal fattakullah wala ko annakum mulaqu wa bashiril mu'minin sene bo mu'mini en ɓen on woni mu'mini en seneteɓe haɗɗo kamɓe on nanuɓe umroje allah ɓe gaddine ɗe fuumaje deydey no allah umriri ɓe ko kuma wodi ɓe mbi aa nanuɓe umuroje allah ɓe gaddi ɗe fodde bawɗe maɓɓe nden ɓe nani bo aybeji deydey ko kujeji ɗi jomirawo haɗi kanji bo ɓe dayinde to ɓeɗo ɗo muminen woɓe ne waɗan ɓe albishir mana ko ndey ɓeɗon nder albishir woɓɓe nder modi ɓe ƴewi a mumini en ɓeɗon waɗanteɓe albishir kamɓe mumini en renuɓe keeri allah ɓe andi kaza allah haɗi ɓe dari ha deydey keeri allah ɗo ɓe andi kaza bo allah umri ɗon bo ɓe dari ɓe waddi fodde bawɗe maɓɓe kala ko allah umri ɓe waɗa ɗum laati wajibi pat ko ɗum sunna pat ɓe daran ɓe wadda ɗum nden bo ɓe woɗɗina ɗum kala hunde nde allah haɗi ɓe fuu bo ɓe dayande to muminen woɓe banni hamɓe on jomirawo waɗanta ɓe albishir en andi to a nani jomirawo waɗani goɗɗo albishir to lallay woodi ko jomirawo muyanimo o kuma woodi ko jomirawo siganimo kanjum jomirawo nde wari holluko haala jeyaɓe allah ko o wi ala inna awliya la khawfun alayhim wala hum yahzanuna ko alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya ɓen on woni jeyaɓe allah kamɓe on alladhina amanu wa kanu yattaquna ɓe nuɗɗini amma hedde ko ɓe nuɗɗina ɗo ɓe laatake no ɓe huloɓe allah sende kulol allah waɗi istiqama ha maɓɓe sende kulol allah waɗi rusuku tabiti ha maɓɓe ndenda ɗume ɓe nuɗɗini allah deydey no allah woni ha nuɗɗunore ɗo kañum woɓɓe modi ɓeɗo fassira ɓe mbi nuɗɗinore nde yarata goɗɗo hananta albishir allah wona nder jeyaɓe allah kanjum on nuɗɗinore nde yerdugo allah non woni nuɗɗunore nde yerdore allah a yerdi allah no allah waɗima a yerdi allah ko allah hokkima a yerdi allah yaakel ngel a woni ɗo a yerdi allah be no allah tammi waɗugo ma yeeso a yerdi allah be nanta no a tammi hotango allah to toni a yerdi allah kamɓe on jomirawo wi radiyallahu anhum wa radu anhu allah yerdatama sei to a yerdimo sei to a yerdi allah nden allah yerde ɗume noon yerdugo allah bo kanjum on a tokkan umroje allah ɗe fuumaje a huusitan bo koddiroje mako aɗo seyi aɗo yerdi lallay kaza ɗo ha allah on ifti hunde to ha allah haɗo jawaɓe allah wiyata iza kanat l aqdaru min maliki l mulki fa siyani indi ma yasurru wa ma yubki to ni koddiroje laatake diga ha allah on iftata na allah on hoddirtana to nden ka ko senata be ko woynata fu fotan kal ko senata allah on waɗi ko woynata bo na allah waɗina
ko ɗume ha Allah ifti kullun min indillahi ɗum fuu majum diga Allah ɗum ifti to goɗɗo wa'uɗo banni o yerdi Allah dede no Allah waɗimo o yerdi Allah yakel ngel Allah sigimo o yerdi Allah ha haal ɗum o woni o yerdi Allah bo mustaqbal mako dede no Allah waɗimo fu oɗo yerdi ko Allah hokkimo fu bo oɗo yerdi to oɗo ɗo hanko on wonɗo nder albishir Allah waɗi e nder maɓɓe kañum wa bashirul muminin waɗan muminin albishir naam ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم جمراوي ولا تجعلوا توتي ودي تاتا غدي الله هنراغو بي الله عرضة دم إلا أن لأيمانكم كنا يجمعون ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا no ta on ngada mboɗenga ta on huwa kugal bongal hokuma ta on moƴƴana himɓe wa tattaku kule wa tuslihu on mboɗɗina bayna nasi hakkunde himɓe ko kuma wala tajalullah ta ngaɗe Allah ta ngaɗe hunorago Allah urbatan ɗum fe'ango on li aymanikum kunayeje moɗon an tabarru no to on ngaɗa moƴƴere wa an tattaku no to on hula Allah wa an tuslihu bayna nasi no to on wo'ina hakkunde yimɓe wala mo ande anna Allah samiun alim ande jomirawo o nano bolle moɗon o gi'o kuuɗe moɗon ayare ɗo kayre bo nde wari nde jippi nde ɗo wangitina en goɗɗum fe'ojum hakkunde yimɓe kanjum on woni hunorago hunayere wala tajalullaha urdatan wala tajalullaha tata ngaɗe hunorago be inde Allah urdatan ɗum ella on li aymanikum kunayeje moɗon hunayere wi'ama yaminu hosama diga toy diga jungo ñaamo yaminu ɗo ngam Allah waɗani ɓi adama juuɗe ɗiɗi jungo ñaamo be jungo nano amma jungo nano ñaamo ɓurta margo sembe nden jungo ñaamo kango on ɗo waɗa khayru kala kuugal ngal o waɗata fu be jungo ñaamo o waɗata nden kala hunde sembinde fu be jungo ñaamo o waɗata kañum hatta mo baya a wakkati ɓe gatta bay'a a tawan goɗɗo waddan jungo muɗum on ñaamo o wallina ha jungo mo o sappanta ko kuma jungo annabijo sallallahu alaihi wa sallam hatta kabumno zuhairin wiyata hatta wadatu yamini ma unazi'uhu fi kaffi zu naqamatin qiluhu lqilu ay o seeday oɗo wara ha o wari o wallini ñaamo maako ha ñaamo annabijo sallallahu alaihi wa sallam ay inna alladhina yubayinaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim ay jomirawo waɗi jungo annabijo niyabatan an jungo maako on mana annabijo sallallahu alaihi wa sallam to ɓe gaɗanan mo bay'a sei ɓe we'ita jungo maɓɓe ni to ɓe o wa'ita jungo maako ñaamo ni sei goɗɗo bo wara wallina jungo muɗum ñaamo haɗo jungo annabijo nden o wolwa wolde maako nde o wolwata to alkawal o hosata o hosa alkawal man to bo hunayere o huna hunayere man dow bay'a man to sei yahiri hamɓe araɓe ko ɗume ɗo yaha dow ñaamo jungo ñaamo sei waɗi ɓe ɗo ƴona hunayere fu ɗum ñaamo on ngam dalila goɗɗo to hunan sei to o nangi jungo goɗɗo wallahi sei to mi waɗi kaza ko kuma wallahi sei to mi acci kaza wallahi sei to mi umri kaza to haɗɗo sanadi jippugo ayare ɗo nder modiɓe tafsiru ibnu jurayjin ɓe mbi hanko wi ayare ɗo nde jippi ɗo seydna aboubacar on seydna aboubacar wonde o hunino o huni be inde Allah o wi o metata ko o ñamna mistahumnu usasa ɗum bandi ko on amma hanko o ɗon nder ɓe tati ɓe annabijo ɓocci hananta hadisul ifki en tanmi en tawan ka to Allah yari en hananta suraji le so suratul azabi to a suratul nuri to ɗon on hadisul ifki wari ɓe pewani dade julɓe kanko seyda Aisha ɓe holli haala mere dow maako sanadi haala mere man woodi yimɓe tato ɗo ɓe laati
hamɓe on bana ɓe mbiyata be hawsare shafa labari ay hamɓe on hosata habaru may ko hato yaaru ko haɗɗo yaaru ko haɗɗo yaaru ko haɗɗo sey ɓe tawi nder maɓɓe Mustahum Usasa ɗon nder maɓɓe nden Hamnatu bintu Jashin ɗon nder maɓɓe haroɓe nden be Asanum no Sabitin ɗon nder maɓɓe worɓe ɗiɗo rewɓe tati rewɓe ɗiɗo ɗon nder maɓɓe Mustahum Usasa woni Mustahum Usasa bo o laati o ɓi bandiko o baɓɓi ba Seydina Abubakar on nden bo o laati Seydina Abubakar on ma jogina fakka mako hanko Seydina Abubakar on ñamnatamo ko ndey sey o laati hanko on yaɗata haala o sankitata haala dow Seyda Aisha dow haala mere bo ka wala ɗo nde jomirawo jippini ayaje looti Aisha laɓɓinimo ɗo ɗon hanko Seydina Abubakar sey o huni o wi diga hande o metta ko o ñamna Mustahum Usasa ayi ɗum mboɗenga on o waɗanno o mettata ko o waɗa mboɗenga man haɗɗo ayiɗa ɗon jomirawo wala yatali ulul fadli minkum wasa'ati an yuti ulul qurba wal yatame wal masakini ko ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim ko sey jomirawo waɗanimo itabu dow haala man to kanko ibnu Jurayjin o wi ayare nde jippiɗo Seydina Abubakar amma wahidiyu o wi aa ayare ɗo nde jippiɗo Abdullah ibnu Rawahata woodi Bashir ibnu Nu'manin ɗo te'a derɗiko miñi ko debbo nden sey ɓe luuri nde ɓe luuri sey o huni o metta ko o wolona Bashir ibnu Nu'manin o watta sulhu bo hakkunde maɓɓe to nden jomirawo wi jippini ayre wala taƴirullah urdatan li aymanikum aymanu hunayere en fassirno ko woni hunayere en waɗi en vollidede ko waɗi hamɓe araɓɓe ɓe hunata nden jomirawo wi wala taƴalullah to gaɗe Allah ay hunorago be inde Allah ɗum istihfafu on be mangu jomirawo mana yimɓe mawnina jomirawo ha acca hunugo dow haala mere ɓenanta jomirawo ta yimɓe wartira hunugo be Allah dan woɓɓe wi ɗume on woni hunayere kanjum on hunayere kuneje ɗo sendi tegeɓe tati woodi hunayere wi'etende langul yamini woodi hunayere wi'etende abdul yamini woodi hunayere wi'etende ngamusu hunayeje ɗo sendi tegeɓe tati on langul yamini kanjum on goɗɗo o huna be inde Allah amma bo o nufay hunugo man ngam hunayere ɗum sheydi waddugo inde Allah hunayere ɗum sheydingo Allah on wa yushhidullah ala ma fi qalbihi ko wa huwa aladul hisam wa yushhidullah ɗum seydingo Allah on kanjum sey goɗɗo o wiya wallahi mana o seydani Allah hunde kaza ɗo o waɗi nde ko kuma hunde kaza o waɗay nde ko kuma o tammi o waɗan hunde kaza ko warata o seydani Allah kanjum woni hunayere to kanjum hunayere to goɗɗo huni o haɓɓay anniya o huni kanjum ɗo wiye ɗume langul yamini on bana goɗɗo sembiɗingo haala tan dow ta'kidu ko ta'liqu hawoli nde kai wallahi wane ɗo waran fa wigoma wallahi wane waran ɗo ayi a waddi inde Allah amma a nufay bo a huni to wane man waray ayi ha a huni wurti mere nonnon bo aɗon nder wolde haalama billahi ko tallahi kamɓe araɓɓe ɓeɗo hunira be kujeji ɗuɗɗi ayi hedde ko islam wara ɓe huniran be nanta suudu kaaba wal ka'abati ko kuma wa rabbul ka'abati ɓeɗo hunira be labbi maɓɓe wallata wal uzza wa manata ay ɓeɗo hunira be labbi maɓɓe nde islam wari sey haɗi ɗum fuu majum warti Allah tan hunirte sey bo hunde mawde bana iɗum suudu kaaba wa rabbul ka'abati ay huniri be suudu kaaba amma jawmu suudu kaaba on nufi a hunayere man nonnon bo wal makkata nonnon wa rabbul makkati hunira be nanta wuro makka amma ɗo nufira jawmu wuro makka man e ko nandi be majum to aɗo nufa Allah be hunayere ma on hunayere ma dagi amma to a nufi hunde wonde feere be hunayere modi ɗo yi kañum ɗum kufru ɗum kefarago on wala ko hunirta sey Allah tan kañum waɗi hunugo ɗum sheydango jawmirawo on aɗo sheydina Allah dow kazaɗo to langul yamini hunayere wiyetende langul yamini kay non woni hunayere nde a nufay hunugo amma bo a huni a waddi inde Allah hamare kanjon jomirawo wi to yimɓe waɗa irum majum wala toɗɗen la urdatan li amanikum ɗo ayi hanko Seydina Abubakar o wino o ñamnatako an tabarru o waɗatako moɗenga ɗume kanjon ñamnugo Mustahum Usasa ko kuma to en mbi Abdullah ibn Rawahata hanko bo o laati ɗume hanko o laati o wino o watta sulhu hakkude mako be nanta derɗiko ɗo be gorko derɗiko ɗo añum woni Nu'man Bashir ibn Nu'mani o wi watta sulhu hakkude maɓɓe
kañum jawra wi an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna annasi. An tabarru to on ngaɗa on ta on huna be inde Allah hunde on mbiya on waɗata bonega, ta on huna be inde Allah on wi'a on hulata Allah, ta mana goɗɗo huna wi'a waɗan hunde nde ayɓe ayi ɗum soyde kulol Allah on, ta bo on huna be inde Allah on mbiya on gattako on watta sulhu hakkude yimɓe. kanjum on ayare ɗo e jippiya dow sahabo en ɗiɗo Seydina Aboubacar be nanta Abdoulaye ibn Rawata e ko nandi e maɓɓe dow maɓɓe ɗum jippi. Jamirawo wiyata to on ngaɗi nonnon ɗo on anda, to on ngaɗi nonnon ko on ɗo nufi waɗugo nonnon ɗo, wallahu jamirawo sami'un o nanowo bolle moɗon, alimun o anduɗo kuuɗe moɗon. Naam. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله عليم حليم. جامراوي لا يؤاخذكم الله وننجترتا on باللغو بمير في أيمانكم هكنا يجمعون ولكن حقيقة يؤاخذكم وننجتران on بما كسبت قلوبكم كنكم بردمون فجتي والله جامراو غفور ويافو حليم أمويدو. ayare ɗo neɗo wangitina ayare salinde kande jippiɗo saabo en ɗiɗi ɗo be waɗoɓe irum majum. ayare ɗo se wari ɗo wangitina hunayere man no woni, kanjum on ɗum en mbi langul yamini ɗo la yakusukum lahu bilangwi fi aymanikum walakin yakusukum bima kasabat qulubukum. ayi hunayere arandere langul yamini nde wiyete, ɗiɗaɓre bo hunayere abdul yamini kanjum nde a waɗi kasbu a haɓɓi anniya hunugo ha ɓernde maɗa, wallahi mi waɗan hunde kazare nden a wara a waɗayne, to kayre Allah nangitirte be mare, kayre mari kafara ɗum en tammi tawgo ha suratul maidati to la yakusukum llahu bilangwi fi aymanikum walakin yakusukum bima kasabat qulubukum ko fa kafaratu bima aqadtumul aymana fa kafaratu it'amu asharati masakina min awsadi ma tud'imuna bihi alaykum aw kisatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum ko to ayare man kayre on wangitini kafara no waɗirte. ayare ɗo kam nde yecci en Allah nangitirte be ko a anniyi hunugo, kanjum on a haɓɓa anniya a waɗan kaza nden a waɗata ɗum, to dole sai to a waɗani hunayre ma kafara, ko kuma a haɓɓa anniya a waɗata kaza nden a waɗa hunde man, ko a haɓɓa anniya a waɗan kaza a waɗata hunde man, aw aksu ko kofol. to a hensi ha hunayre man kanjum mana a efti alkawal nden a waɗay alkawal ma, a huni be inde Allah waɗan hunde a waɗay, kanjum wiyete a hensi. woɓɓe ɗo fassira ɗum a fewi, woɓɓe ɗo fassira hensugo a zumbi, woɓɓe ɗo fassira hensugo a yewi alkawal, ɗum ɗo mari manaji fere fere nayi. to kanjum jamirawi nangirte be majum. to haɗɗo masabaji sai ɓe jahi ɓe senditi kunaje tati ɓe en mbiɗo langul yamini kanjum hunayre nde a nufay be mare, a nufay a hunan amma a ƴoni inde Allah, kayre nde ɗo wiye langul yamini, amma jomirawo haɗi en la tajalullaha urdatan li aymanikum, to on ngaɗa Allah on yawi mana be inde Allah on fijirta, wallahi mi waɗan kaza, wallahi mi yahan kaza, nden bo a andi a waɗan ɗum ko a waɗata ɗum fu a nufay hunayere kam, amma bo a yeebi inde Allah. inde Allah handi goɗɗo mawnir ɗum ha ɓernde muɗum, laata a ƴonata ko inde Allah sai de hunde mawɗum ko kuma be kasdu. nden non bo to goɗɗo huni ɗo mboda kafara ɗum warata tan ɓe jangan kisa kafara man no warete. nden hunayre tatabre kayre on wiyete ngamusu, hunayre tatabre wiyete nde ngamusu, kayre on a fewan, a andi a fewan nden a huna bo, a huni aɗo andi hunde ɗo ɗum fewre nden a huni dow ɗum fewrego, to kanjum on modi ɓe wi inde hunayre man kayre ngamusu, nde nangete on nde mutida be maɗa nder zunuba, Allah renu en. to en laari bo sembe kuneje meɗen hande ɓurna fu ɗum irummaje on. to a yahan luumo a laran no kuneje woni ha luumo a andi ɗum ngamusu tan woni ha totton. to a yahan babal nokkuje goɗɗe feere ɗe jama'are moftata e bollo bolle goɗɗe feere, ko ɗum haalaji ko larani siyasa, ko ɗum harande haade duniyaru, a tawa goɗɗo o ɗo kasda hunayere ɗo, to a yino o wunirta ni a andi o kasdi on,
amma bo o fewan bo andi ɗum fewre on ko kuma o anda yaqinu hunde ɗo nde hunantede na ko nde hunatade ngam kala ko a wala yaqinu fo anda a hunan nanema to a hunan dow hunde a huna dow kujeji tati a yiɗi waɗugo hunde to a yiɗi waɗugo hunde ɗo sei a huna be Allah a waɗan hunde man ngam ɗume watta a huna be Allah a waɗan hunde man ngam ta a hensa to a numi a ɓandu ma yosan a waɗata ko kugal kayru ko a watta hunde nde a huni ɗo fu sei a numa fato non a watta be hunayere nde a huni ɗo a andi to a waɗay kafara nangete dow to a waɗa kafara ɗo ngam man dikkanama a waɗa hunde man kanjum woni hunango dow boɗɗum ko kuma hunde wonde feere a hunan waɗugo nde ta dalila wonde feere waɗa to hunu a watta hunde man a nufa bo hunayere maɗa no a nufirta hunayere maɗa ɗo a ɗon nufa fa hunde ɗo a wattande ngam dalila to yonkima ƴonima a wara a waɗa hunde man to yonkima ƴonima a waɗa hunde man to fa sei a tawa a waɗatande man ngam a arti a hunino be inde Allah ta a hensa nonnon bo hunde a hokkan sheeda ha dow hunde wonde feere aɗo andi yaqinaku ɗum mo hunu ha dow sheedaku maman ngam ɗume aɗo andi Allah mawɗum ha maɗa a fijirtako be inde Allah hunu dow kujeji tati kanjum on haandi goɗɗo hunoro ha dow maji to luutiɗi hande goɗɗo ƴona inde Allah ha ko ɗume fucani mako ha bolle mako ha pirlitte mako ha o yiɗi waɗugo ha o yiɗa waɗugo fu ta o waɗa ngam laatake no hamɓe araɓɓe ɓe ɗon gaɗa irum kunayeje ɗo ngam ɗume ngam ɓe torra goɗɗo dow hunde wonde feere sei ɓe yiɗi haɗugo goɗɗo hayru sei ɓe huna ɓe wiya wallahi min gaɗantama kaza ɗo nden bo ɗum hunde hayru on to ɓe umri mo wane war waɗu yimɓe wari ɗaɓɓitimo to no a wowino waɗugo kaza a waɗay bo o sa o wiya mi arti mi huni wala no o hensira ko nden kefergal warayno kañum waɗi jomirawo waddi nda kefergal ha suratul maida tuɗen tawan a to goɗɗo artude hata nabi jomeɗen sallallahu alih wa sallam oɗo wiya oɗo huna dow hunde o waɗatande sei bo sei o laara waɗu o woni maslahaku sei o waɗa kefergal to o waɗi kefergal sei o wara o wadda hunde man to kañum ɓiyadama ta fijira be huneyere ngam julluba en mbi enen kuneje men jotta fu ɗum ngam musu on goɗɗo o fewan o wandi o fewan o hunan bo ko watta o huna ɗo ngam a yerda ko o wiɗo o fewan fewre lamde nden fewre aybe muɗum mawni saali ha goɗɗo numata fu to ɓe mbi hunde ɗum fewre on jotta ɓeɗo yecce en haala ñoore ay ko ñoore ɗume on woni ñoore a wolwa ko woni ha goɗɗo on to yiɗi goɗɗo cewɗo on sei a wiya wane ɗaare wane ɗo no laafiri amma to oɗo jooɗi a wiyatamo o lafɗo ɗo o lafɗo may bo ha haqiqa to o lafto ha haqiqa ɗo nden a wi banni ha ɓawo gite mako kanjum on a ño'imo a wolwa ko woni ha dow goɗɗo ko a tindina tindinore mako a wi'a hunde wonde feere dow mako annabi jomeɗen mamadou sallllahu alih wa sallam oɗo jooɗi be goɗɗo nder dadiraɓe julɓe sei goɗɗo nder kore maɓɓe wari saali nde wari saali so o wiyata laaru wane ɗo ni woɗugo sei dei aybe mako o rammuɗo tan to annabijo sei suni ngam annabijo to ɓernde mako metti gite mako yeeso mako sei ta'a woja coyi sei ɗaɗol feere ɗon je bani hashim mari hamɓe tan mari ɗaɗi man sei a tawa ɗaɗol may ngol singini ngol ɗo sappini ngol ɗo mari bana hoore kafaje ni sei ɗum wurta ha yeeso mako ko annabijo sei o laari yeeso annabijo ta'i woji wi annabijo am mi wina gonga na o wiya ko a wi gonga amma kalimol maɗo wonɗo ɓe sakkinalngol ha dow maayo maliya sei ngol wonna maayo maliya man fuu be nanta ñiddugo magol en laara maayo maliya no mawniri en laara no juute en yiyandiri am ɗurima amma kalimol ngol o wi ɗo sei da wondo goɗɗo wino ɗum o wi kalimol ɗo da sei ngol to ɓe sakkini ngo nder maayo ma sei ngol ñolla maayo ma ay kin satugo ñoore ko o wi ɗo bo kanjum on gonga fa to en laara no ñoore satiri amma fewre ɓuri ɗum satugo ko waɗi fewre ɓuri ɗum ñaaɗugo kañum ɓe wiyata araɓɓe kamɓe nder makarimul aklaqi diga hasrul jahili nder gikkuji tedduɗi ha maɓɓe goɗɗo fewatako jafarunu tayyar mo boli haala muɗum hesi keña ko keña ayi allah maniri mo be gikkuji nayyi ɗi o sigi ha yonki mako wala mo o yecciɗi si annabijo feere muɗum wala mo o yecciɗi sei nde malaika jibrila wari tawi annabijo wi waɗan jafaru albishir be gikkuji mako nayyi ɗi o suuɗi ha ɓernde makko ɗo allah ɗo waɗana mo albishir be maji annabijo sei ƴoni mo wi o gikkuji ɗeji nayyi ɗi a ñukkini ha nder maɗa wala mo andi ayi arandewol
kañum e mbi o meeɗa yarugo mbal ha ngendam makko o yi mbal ɗum ɗo usta hakkilo hanko bo yiɗi ko ɓeddantamo hakkilo. Nden ɗiɗaɓol o meeɗay rewugo lawru o wi ngam o tabbitini labbi meeɗay nafugo ha ngendam maɓɓe. ɓeɗo laara labbi amma lawru torrata nafata. Nden tataɓol o meeɗay warango jeenu ngam jeenu andi ɗum hunde ñiddude on. goɗɗo yiɗa ɓe warana ɗum ɓikkon muɗum, yiɗa ɓe warana iyalu muɗum, en watta kañum o yahana ɓi goɗɗo ko iyalu goɗɗo. Nden nayaɓol fewre o meeɗay fewgo ha ngendam makko ngam fewre ɗum lesdam ko on, hanko bo yiɗa o laata nder lesɓe. to ayi fewre no woni haman ha kanjum nder ko a watta itikadu ha ɓernde maɗa annabo en Allah dole annabojo laata gonɗuɗo hatta waloyen Allah. ɓe wi kala aybeji pat ɓe ƴami Junaydu oɗo jooɗi, Imam Junaydu hankon sultanul awliya ɓe mbiyata mo, oɗo jooɗi sei ɓe ƴami mo enoyi walo en kam geddal fe'antaɓe na? O wi geddal ɗo fe'ana ɓe. O wi enoyi walo en kam ɓe gatta futuru ha ibada na? O wi ɓe ɗo gaɗa futuru amma jutata. ɓe lori ɓe ƴamimo ƴami ɗuɗɗum, nder man ko ɓe ƴamimo fu o wiya ɓe ɗo waɗa. ha warti walojo warti bana aadi sei ɓe ƴamimo haala fewre, oɗo tiggino sogondo mako ni so ummi o jooɗi o wi walojo Allah fewata, walojo Allah fewata ko ñandere ko da lahza en, ngam fewre ɗum khiyana ɗum ñamugo amana on Allah reni en. to kañum haɗɗo ɓe wiyata hunoyere nde ngamusu kayre nde mutan be goɗɗo ha nder zunuba ngam dalila ɗume, ngam dalila o andi hunde nde fewre nden o huni be inde Allah. kañum jamirawo wiyata la yakzumullahu fi amanikum walakin yakzum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. wallahu jamirawo ghafurun o yafotoɗo daga to aybeji moɗon. mana to anani nda hunde ɗo aɗo waɗano nde jamirawo bo haɗi to nde waɗe, nden anani aybe mare bo hande to diga hande ta a meta a waɗa nde, to a metai waɗugo nde jamirawo yafete. halimun jamirawo muyɗo bo fayin. e ko waɗi ayare nde bo nde timmiri be nanta ngafurun halimun, ɓe mbi ngam ɗi o limtimay ɗi fuumaji a tawan ɗum aybeji gaɗeteɗi on diga haala hayda wodi waɗoɓe wodi waɗoɓe aybe ɓe waranta iyalu maɓɓe. nonnon bo nisaukum harsunakum ay ɗum ma wodi waɗoɓe aybe. ay wallahu samiun alim. la yakzumullahi fi aymanikum ay woɓɓe ɗo huna ɗo langul yamini kañum ma ɗum aybe. nden nda ɗo bo fayin jomirawo tindino hunere woni kañum ma ɗum aybe on. sey o wi to jomirawo o yaafo aybeji ɗo. aybeji ɗo ni ɗi foti ɗi fuumaji jomirawo yaafete. nden jomirawo muyɗo bo, jomirawo muyɗo muñal mako kanjum on wari waddi yaafuye man. Allah waɗi en nder maɓɓe. non للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم سميع عليم وإن عزموا الطلاق فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. للذين ودني بين يولون rammidinoɓe min nisa'im daga to teriɗiraɓe maɓɓe rewɓe maɓɓe tarabbusu heɗitaki 4 ashhurin lebbi 4. fa in fa'u to ɓe garti fa inna Allah andu jawmirawo gafurun o yafotoɗo rahimun o kinnatoɗo ɓe. wa in adamu ɗalaqa to bo ɓe anni cergal on fa inna Allah andu jawmirawo saminu o nano alimun o anduɗo. ayare ɗo nde jippi nde wari nde ɗo ɓamta kiita ko araɓe waɗanno ha jahiliya. goɗɗo oɗo wondi be debbo o waña debbo man nden bo yiɗa seerugo mo sei o huna o wiya o metata ko yalugo debbo ɗo sei ɓawo duuɓi 2 debbo ɗo jooɗi seraka te'aka sei to duuɓi man waɗi. non ɓe gaɗata hamɓe banni ɓe gaɗanno. nden goɗɗo o laatan hamɓe araɓɓe to ɓe luuri be debbo ko goɗɗo wattani sei waɗa ila'u mako ngam ɗume, ngam o torra debbo man o acca mo oɗo jooɗi na o tegal na o shergal, ngam to seni mo kana o yahan goɗɗo te'a mo na aa sei o yengitira mo. goɗɗo feere sei o wanna debbo ila'u o watta bana duuɓi ɗo jooɗi wala tegal wala shergal. to ɗo jamirawo yiɗi wonnugo ka, mana jamirawo waran ɓamta ka so o wi lilladina ɓen yu'luna ila'u
ko wiyete ila'u kanjum on goɗɗo huna. Ainihi kalimol ila'u ngol ɗo nufa rammiɗingo, goɗɗo rammiɗina ha hunde nden o nufa bononda ha maaka, kanjum on kalimol ila'u nufata. To amma sei ɗum laati ha maɓɓe hamɓe araɓe ɓe hunan on. Ayi en bolino hala kunejon ayaje ɗiɗi cali ɗe, sei ɓe huna, ko ɓe hunata bo ɓe huna ɓe ngaɗani debbo ɗo ila'u, ɓe rammiɗini daga to haqqeji mako, ɓe garantamo, ɓe accatamo hota yimɓe makko. To kanjum jomirawo wi lilladina yuluna min nisaihim, waɗoɓe ila'u, ɓe waɗanta roɓe maɓɓe ila'u, roɓe man ɓe keɗita, ko hamɓe ɓe keɗita tarabbusu 4 ashhur, ɓe keɗita lebbi 4. to modi ɓe sei ɓe mbi en waɗi jomirawo waɗi ila'u kiita muɗum lebbi 4 on, sei ɓe mbi lebbi 4 kanjum on woni jutsu ha hitande. Nden lebbi 4 ɗo kanji on debbo wawata muñana gorko muɗum, ngam dalila nyandere feere wari ha mo waɗɗa debbo feere, Sayyidina Umar en andi al'ada mako wakkati o ardata Madina. Nde o ardi Madina oɗo wurta wakkati o lati o amirul muminina, oɗo wurta nder wuro Madina jemma, o waɗa ka wancugo, oɗo dura o lara ko fe'ata, o waɗata nakkiru, o sanja limse mako, o canja ha'e mako, ngam o anda noyi ra'iya mako, noyi ko ardi ɗo no yahirta. Oɗo dilla sei o nani debbo feere ɗo yima gimi goɗɗi feere nder jemma, sei o mandi saare man. Nde weeti sei o leli maccuɗo mako, dimɗinaɗo mako, ya ƴona debbo man wara. Nde ɓe ƴami debbo man ɗume on waɗi o yimata gimɗi ɗo, sei debbo man wi ai gorko mako wala ɗon neeɓi. To sei hanko Sayyidina Umar o nasti ha dada julɓe ɓiyiko Sayda Hafsatu, o nasti ha mako, sei o ƴami e ko debbo wawanta muñango gorko muɗum. Sayda Hafsatu wi lebbi 2 yahugo 3, amma ɗuɗɗum muɗum lebbi 4. ɓawo lebbi 4 debbo wawata muñana gorko muɗum. To diga ɗon Sayyidina Umar so windi ɗereji, o wi to kala gorko mo wurti e lebbi 4 fu warta. To sei ɓe andi dedei ko debbo wawata muñugo ɓe jonde tegal, oɗo muñi o wondai be gorko mako, amma o torrai torra catuka, kanjum on lebbi 4 ɗo. Kanjum waɗi jomirawo nde wari hetugo sei o heti lebbi 4. Aynane hamɓe ɓe ɗo gaɗa nduɓu ko duuɓi 2 ko duuɓi 3, kanjum ɓe gaɗirta ila'u. Sei jomirawo nde wari haɗɗo sei o waɗi lebbi 4, kanjum debbo heɗitita. Haɗɗo modi ɓe wi nasabaji 3 fu fotti, Imam Malik, Abu Hanifata, Ahmad ibn Hanbal, ɓe 3 fu ɓe fotti. Ɓe wi debbo to gorko waɗanimo ila'u, o yaha o andina alƙali. To o yahi o andani alƙali nda fa gorko mako waɗanimo ila'u, sei ɓe rena lebbi 4 ɗo. To gorko o fasiti nder lebbi 4 ɗo wartiri debbo mako, shikenan. To bo o warta he ciki lebbi 4 ɗon bo kanjum alƙali sei umra mo, ko umra mo o hosa debbo mako be dole, ko kuma umra mo o sera debbo mako, ko kuma alƙali man seta tegal man. Amma ɓawo lebbi 4 debbo torratake dow tegal muɗum. Kanjum jomirawo wi tarabbasu 4 ashhur fa in fa'u, to ɓe garta fa inna Allah jomirawo gafurun o yafatoɗo rahimun o kinnatoɗo. Wa in azamu talaqa, to bo wakkati o waɗa ila'u ɗo anni e serugo debbo man on, ɗon bo jomirawo ɗo andi fa in azamu talaqa, to ɓe anni tegal fa inna Allah andu jomirawo samiun o nanoɓe alimun o anduɗo. Sadakallahu al-azim. En rammiɗino haɗɗo, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام